Heɗitooɓe Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. Leydi Senegaal mawnini e ndee ɗoo ñalaande 4 lewru avril, ñalawma mum jeytaare. Hikka waɗi ko leydi Senegaal heɓi hoore mum duuɓi 63. Ina heewi e nguurndam aadee, kono noon so qiimaama e nguurndam leydi, eɗen mbaawi wiyde alaa no ɗum foti. Ina moƴƴi hay sinno ko seeɗa, Boowal Ganni renndo pinal e neesu ruttuno on e huunde e geɗe pattamlamiiji maantorɗe leydi Senegaal. Ina heen araaraay o e goobuuji mum, ina heen bakku leydi Senegaal, ina heen ɓokki ki Senegaal maantorto, ina heen kadi mbaroodi tawateendi e tampoŋaaji, kam e ciifanɗe hooreejo leydi Senegaal walla ardiiɓe leydi. Ko adii fof noon, 4 lewru avril ko ndeen ñalaande Senegaal suɓii ngam mawninde jeytaare mum. Kono ɗum ko siifannde jeytaare kawtal leyɗeele hakkunde leydi Senegaal e leydi Mali wonnoo ñande 4 lewru avril. Leyɗeele ɗe piɓi yaadude e rentude e kawtal yehi haa 20 lewru ut. Goddigal ngal natti waawde laataade, leyɗeele ɗiɗi ɗe ceerti, njaafondiri. Leydi Mali heddidi e 21 lewru ut nde mawninta jeytaare, caggal ceertal hakkunde mum e Senegaal. Leydi Senegaal kañum ruttini 4 lewru avril nde siifannde nde wonnoo. Ko adii fof ko leyɗeele Afrik nde ndaarata heɓde jeytaare mumen, ɓe njaadi ko e baalaaji ɗiɗi. Ina woodi waalde yinnoonde yo Afrik fof waɗ kawtal leyɗeele, taw kamɓe fof ɓe njiida araaraay gooto, bakku leydi gooto, ɓe ngona ngenndi ngootiri. Ngon miijo, hay so tawii jibnoyiino e RDA e RFA, haɗata kam ko tuubakooɓe mbiyata balkanisation, woni ƴelde Afrik e fecce ɗum, mbela ɓurti ɗum waawde huutoraade, ko ɗum ɗoon tuubakooɓe ɓurnoo semmbinde. Ko ɗum nii saabii leydi fof heɓi hoore mum, yaari bannge mum. Senegaal nde heɓi hoore mum, hol maantorɗe ɗe mbaawɗen heen teskaade? Ina jeyaa e ko Senegaal maantortoo woni hymne national, bakku leydi ndi. Ɗum noon, leydi fof keɓndi hoore mum ina waɗi jimol biyeteengol bak, ɓe mbiyi ɗum hymne. Hymne national leydi Senegaal winndi ɗum ko Léopold Sédar Senghor. Naamni o winndi ɗum gila hymne o ina woni indépendance fédérale hakkunde leydi Senegaal e leydi Mali. Kono nde keɓɗen jeytaare men, ko Senegaal hetti e hymne o. Jimol bakko ngol Léopold Sédar Senghor winndi ngol kadi haaɗaani tan e ɗiɗo rajjaaji peeñooji heen. Ɗum ɗoon siraa ko e yimre juutnde nde Léopold Sédar Senghor o waɗi. Yimre ngootaagu nde Léopold Sédar Senghor winndi, kono noon to bannge gaaci ɗi fenti ɗum ko biyeteeɗo Herbert Pepper. Herbert Pepper kañum fenti ɗum sabu ko fanniyanke o wonnoo, kala ko faati e gaaci afrikiyankooji taw ko Afrik ɓaleeri. Léopold Sédar Senghor nde winndi ɗum, ɗum jaɓaa, yamiraa wonde laatiima hymne national mo Senegaal ko e yamiroore, woni ordonnance mo 60 diidol 195, mbaɗanooɗo ñande 24 lewru septembre 1960. Ina tawee heen duƴƴe e doge kollirooje neɗɗaagal, kono noon kadi kollirooje ngootaagu ɓesngu leydi Senegaal e mbaadi kuɓtidi. So a ƴeewi ko faati e winndannde nde fof, ina hollira jam e kisal, ina hollira mbelamma, ina hollira ngootaagu Afrik, ina hollira kadi ngootaagu Senegaalnaaɓe e nder moni fof ko seerti e goɗɗo on to bannge pinal. Hymne national mo leydi Senegaal noon, mo Senegaal bakkorto noon, ko ni o wi. O wi ko potte ɓoggi kooraaji mon, piye balafooje mon, mbaroodi mboɗeeri unngiima. Laamɗo ladde unngiima, beddal luuncaama, niɓɓere sariima. Naange e kulhuli men, naange e faandaare men. Ɓiɓɓe yummu umme, Ndaare Afrik dentuɗo, piɓe ɓoggi ɓerndam. Walabo e walabo. Ɓurɓe ɓiɓɓe yummuɗo am, Senegaalnaaɓe umme. Ndentinen maayo haaɗngo e cewle, ndentinen copuƴƴi e dunɗe. Kisal Afrik neene. Ɗum, ko ɗum ɗo woni ko sira to bannge hymne national mo leydi Senegaal. Kono ko jiidaani e hymne o tan ngonɗon bak, Senegaal kadi ina farnoro ko wiyetee araaraay mum. Holko ɗum firti? O duñi liggey mabbo, sabu wonande mo cubballo. Taw ko wirtu ɓenna, sabu wonande mo cubballo. Araaraay leydi Senegaal waɗi ko goobuuji tati. Ɗo kadi Senegaal ina nandi, ina jiidi araaraay e leydi Mali. Ko waɗi leydi Senegaal jiidude araaraay e leydi Mali noon, ko kamɓe keɓdunoo jeytaare, ko kamɓe kadi njiɗnoo yahdude e gollodaade, hay so tawii ɗum wattindaani. Ko seerde araaraay leydi Senegaal e leydi Mali tan, ko hoodere wonde hakkunde nde. Araaraayuuji ɗiɗi ɗi fof mbaɗi ko lefol ngol haako ñebbe, lefol oolol lombi, lefol boɗowol sakkiti, hoodere nde cate joyi ɓiliiɗo hakkunde ɗo. Bannge goobuuji ɗi, goobu heen fof won ko firti. Goobu kaakolinɗo o firtata ko faandaare mo leydi Senegaal jogii, ɗamaaw mo ɓesngu leydi Senegaal jogii, kono kadi firtata ko cukaagu. Goobu hakkundeejo woni oolo ko ngalu coomiingu e leppi leydi men, kono kadi ko cagataagal ɓesngu leydi Senegaal. Ina fawi heen hoodere, hoodere nde ene waɗi wonde cate joyi, kollirowal leydi Senegaal dariindi e cate joyi. Ko jiidaani e ɗum ko waɗi lefol boɗowol, ngol lefol noon hollirto ko darnde maamiraaɓe men rufnooɓe ƴiiƴameeji men haa mbaawɗen dañde ngenndi, ko ɗum woni araaraay leydi Senegaal ko firtata. Jaani sabu lefte kuule, nge leydi nana weeɗuɗaandam ngarani gure leydi men. Ko jiidaani e ɗum, ina woodi ko wiyetee devise. Devise leydi Senegaal woni jarfo mum, woni jaraale leydi Senegaal. Leydi Senegaal jaraale mum ko un peuple, un but, une foi. Un peuple, ɓesngu ngootu. Un but, faandaare wootere. Une foi, fiɓnde wootere. To bannge un peuple, ko hollirde wonde ngootaagu leydi Senegaal, piɓondiral e waawde yahdude, kono kadi ina hollira jokkere enɗam. Un but woni faandaare nde, woni darnde nde moni fof foti daraade to bannge mahgol ngenndi leydi Senegaal, ko ɗum ɗoon woni faandaare nde. Gaa gaa ɗum ko fiɓnde wootere, fiɓnde wonde leydi Senegaal ina waawi yettaade faandaare mum so ɓiɓɓe leydi ɗi ndariima, njogiima faandaare wootere. Mbimi ma ɗon ko kamɓe mbaɗi haa a softata e malu wone geɗe. Sabu ɗum hannde a ronkata. Ko jiidaani e ɗum, leydi Senegaal ina jogii maantorɗe goɗɗe. Ɗeen maantorɗe woni mbaroodi, laatiindi kullel nde leydi Senegaal heɓtinirta hoore mum walla heɓtinirta e aduna o. Ɗum ina tawee e tampoŋaaji keewɗi wonande hooreejo leydi walla ni jogiiɓe kilifaandi e nder leydi ndi. Gaa gaa ɗum ne kadi ko ɓokki ki, ɗee ɗoo ɗiɗi fof ko maale ɗe leydi Senegaal jogii. Alaa e sago kadi ngannden kala leydi ina jogii kullel ngel faarnortoo walla ngel bakkortoo. Haa ni innira soldateeɓe mum walla kippu mum fugubal, fettooɓe fugubal walla waɗooɓe basket, innira ɗum ndeen ɗoon maande. So a yehii to Côte d'Ivoire, ma taw kamɓe ɓe paarnortoo ko ñiiwa. To leydi Mali, ma taw kamɓe ɓe paarnortoo ko liwre. Ko hono noon kadi ko wayno leydi Nigeria ko liwre faarnortoo. So a yehii to Burkina Faso, ma taw ɓe paarnortoo ko ndimaagu. Leydi Senegaal suɓii kañum ko mbaroodi. Cuɓugol mbaroodi ndi noon ina addana ɗum waawde taweede e denndaangal duttorɗe leydi Senegaal, gila ko wayno tembere, ko wayno kacheeji, woni tampoŋaaji, fof hankadi tawete heen. Ɗum ɗoon noon yalti kadi koye ordonnance Mo tonngoode 60 diidol 26, baɗaaɗo ñande 10 lewru octobre 1960. To bannge kulle to ko mbaroodi, kañum woni kullel ngel Senegaal mantorto geɗe mum. To bannge maande, ɗum hollirta ko semmbe mo hooreejo leydi jogii ɗo e nder leydi Senegaal. Ko kañum kadi woni maande waawnde heɓtinireede geɗe ummiiɗe e hilifaaɓe leydi ndi to bannge ciifonde. Geɗel gonngel ngel ko ɓokki. Ɓokki kadi woni lekki ko leydi Senegaal mantorto. Ɓokki noon, so haalaama, ene jeyaa heen juutgol balɗe. Kono ene jeyaa heen nokku denndinoowo yimɓe e nder batuuji, holno waɗirtenoo hanki e nder gure men tokoose. Kono kadi lekki ki ɗoon ina hollira ngalu e ngartam leydi Senegaal ummiiki e puɗi ɗi Allah rokki leydi ndi. Ɗee ɗoo geɗe ɗiɗi mantorɗe ina tawee e denndaangal tampoŋaaji bayniiɗi laamu leydi Senegaal. So tawii ñaaƴo ina fuɗɗoo, ina waɗa piyanɗe 21. Ɗeen piyanɗe 21 ɗo ƴettaa ɗo woɗɗi, ko gila ni e yiidere 14ɓiiri, walla mbiyen 14e siècle, woɗɓe mbiya teemedannde, walla niiwiiri 14ɓere. Ko gila toon ɗum ummii. Koninkooɓe wonɓe e maaje, ko kañumen kuutortonoo ɗeen ɗoon piyanɗe. Kamɓe ko fiyannde wootere ɓe mbaɗatnoo, ɓe mbaɗi fiyannde wootere fof, mbaɗat ko piyanɗe tati. Ɓe pella ɗum laabi jeeɗiɗi, jeeɗiɗi noon ko limoore somnde mbirniinde ɗo maɓɓe ɗo. On ɗoon jeeɗiɗi sowa laabi tati woni 21. So tawii hooreejo leydi ina yalta, woni fiyannde adannde, firti ko hooreejo leydi yalti. Ɗoon ɗo yettotoo to fayi to, piyanɗe 21 ina mbaɗa, 21ɓiire nde firtata ko yettiima. Ɗo ɗum ummii ɗo woɗɗi, leyɗeele keewɗe kadi mbaɗi ɗum ko ɓooyi. Dowlaaji Dentuɗi Amrik waɗi ɗum gila 1875, kono ɗo e nder leydi Senegaal, caggal jeytaare men, ɗum ɗoon fuɗɗii waɗeede. Ɗum fuɗɗii ko e lewru octobre 1975. Gila ndeen faade jooni, piyanɗe 21 ɗe ina lotta kala nde ɗum waɗi. Ko ɗum ɗo woni huunde e maale ɗe kollannoɗen to bannge maale leydi Senegaal e duttorɗe mum. Heddii ko Senegaal, hono no leyɗeele Afrik, wiyaama keɓii koye men. Heɓde hoore mum noon ko geɗal, heddii noon ko mbele en keɓii terɗe men fof. Sabu so leydi heɓii hoore mum, no waawi jogaade ko ina miijoroo, kono so tottaaka juuɗe mum, so tottaaka koyɗe mum, so tottaaka reedu mum, noppi mum, so tottaaka gite mum, so tottaaka hunuko mum, so tottaaka hinere mum, alaa ko ina foofira, alaa ko ina yaara, alaa ko ina balloroo, alaa ko ina jaggira. So tawno leydi ko neɗɗo, wonaa tan hoore nde sokli, sokli ko heɓde fof fof mum. Ɗum firtaani wonde seŋtaade e leyɗeele jiimnooɗe en, sabu en nguuri ko juuti njiimaandi, caggal nde dahngo natti e hitaande 1848, taw koye ɗum koye eeraango biyeteeɗo Victor Schœlcher. Heddii noon kadi ko Afrik, ko kam woni ɗamaawu janngo. Leydi Senegaal koye ɗiin ɗoon ɗamawuuji jeyaa. Kono ngam ɗum waawa laataade, ko alaa e sago ɓesngu leydi Senegaal jogoo hakkilantaagal anndude wonde holko firti ngenndi, holko firti ngootaagu, holno yimɓe ceertata piɓli, ceerta iwdi, ceerta ɗemɗe, ceerta pinal, tawa ene mbaawa wuurdude e nokku gooto.